L'édito avec Oumar Sadio Diallo. Konde djuhuda jama on kabe gollata do wo andata lambe be be woni e dukude ben ko pilasi to wudo buribe wana bonere ania Oumar Sadio Diallo bismillah en nebi woy woytade wullito wulla lotay di tiga lisa linta webita sonjaaji men djula hora toro alla yo faabo en o sendenge on be nge sonjude ben kono hay joni jaytani hay joni pottaaki taw hippi no gasa non ko hadi sorto den e o sonja ko bayenen digi en hidindira e yurumondira ani katasko den kude mende bayru mo yi hande no leydi men fewndori mo yi no ardora den o tawayno hawni kono alla wadata ko hana no wi'a e misal jama leydi kala heba e lando mo be handi e mum e wulliri ngulaamu do haa e ronki no gasa ko joddi golle men bondede wonden e hettude mo taskike kude men o taway urbe men no boni bonki ndowu no boni bonki yakere boni haa noddi bono kaaw boni anni e buri lambe be wonden e dukude ben andata dum non haa juwa jama on kabe gollata don a taway laami be ben ko pilasi to wudo buri en wona bonere anni wona kadi kude anyiniide ko ro yiata journaliste jo fimo maddina cewkoy imo suuda mabba gonga on o bamba o cooba jom fenande o yamira yo kelle hay sigamol woda ko kamen do yiata njulajo no soda makiti ko ara o dabba e jama on hore e hore masi suuma e hewti do be duytande jama on cogeli din ko yo be beydu be ka cuudi nyawndirdi be rondo lekkele hanaade senditeede den be naate der makiti jidi nge yeeytu golle ka cuudi nyaawirdi ko addudo ko be nyaama wo ko ndombe bambanta foddudo be tumbul leydi wo ko ombe bamanta kale kolji jannobe be burbe be wonti njulaabe notta ko ya addu seeda be passinama hore be be ngabangi jande wonti alaaji wadirdi campagne de ministre joari wo ko kambe jettete darne nange fi jabba golmo kulol wota be accintine golle mabbe den ko kamen do kadi yata masombe ino halfina chantier tata hulande mabbe ko suudugol alaaji gollirdi din wano saako e siman yaha banjo yadu awola e dunnana hibe inama balil ko kangil humi don ko dongil nyamata awasi ko non wota e goto yanan laami be ben yobo kala andu no woniri nyamirde ka humi don ko non kambe kadi be woni e gerdirde dow ton awsi dem faala sariya nyibu ka leydi men mo kala yo nyinnu sariya ka woniri wo sidem faala yo lambe nundube yo hebo ka der leydi men mo kala yo nundu nunda ka woniri wo sidem faala laabal ko ma enen tigi laaben labbine golle men den sidem faala yurminede ko ma enen tigi taw yurmondiren ko ma laabe labbine golle men den si alla wonana en ballo madu ngen nebay fontude juure toro tagudon fi en sorto e sonja bay ko enen tigi woni e sonjindirde ko enen woni e ballo ndirde ko enen kadi woni e lori.